Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñayi windere feenjayi ɓatake bindaɗo nasande 17 morse hitande ujunaje 25 ɓatake men faati koye cellal ɓalli alhamdulillahi rabbil alamina en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal Mauritanie Mali Guinée Gambie diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama duwa min neldima duwa o yo Allah ɓeydanen jaam ɓeydanen sutur yo Allah rokku moni kala nde diwnata ya rabbi ya rahman kala jinnaɗo yo Allah rokku ɗum diwnude ɓesgu mum ya rabbi ya rahman kala jinnaɗo yo Allah rokku ɗum diwnude ɓesgu mum jiya ɓesgu ma ene wone pele peewal ya rabbi ya rahman ne weltina fittandu ma ha tenti an neniraɗo kala ko majjuno yo Allah hollit so ene wuuri wuurani kala yo Allah hollit ya rabbi ya rahman yo Allah hollit noon taw ne wuuri kono kadi so tawi kadi wuurani yo Allah hollit ɓernde joomum yowto ya rahman oɗo bambaɗo o jarama ko neɗɗo moƴƴo o jaako kanel o wiyete ko Sada Ba ko gorko mawɗo moƴƴo omo duusi hewɓe o hewani haala ko hoɗata kone weeli hono ɓe kadi ko danorgal ko yimɓe moƴƴuɓe ko julɓe kalata ko heewi ene koɗa kene artira fittandu miccinma mamma en miccinma bamma en miccinma tufɗe ma miccinma jeerima e waalo ma miccinma gendima kalɗo gonɗa kalɗo gonɗa sa heeɗima hoddu tan a miccot gendima miccoɗa tufɗe mon min to banggam kalde keeɗimi Samba Diop Lele wattampin hoore maɗa ɓerdam dogat tan koye babam ha laaɓa ha wiye ceer saabu holɗum en 1999 amin ɗannodi min gari ha nokkune wiye Siwre Thiamɓe min jippi Jammel Peka ndeysan welede Allah e ma an e joom suuduma Matel Sarr yo Allah wele mon ɓiyon mo ɗaccuɗen biteɗo Farmata Sarr min calminimo min jorimama mo Farmata o
min calminimo ɗo wawi wonde kala ko ɗon min jippino to galle jammel ɗo ko jammo deeƴi kala mbiɗa nana Samba Jomni ñuuña omo heɗo teskimi noon mbattumi ɗum kadi e gueɗe ɓurɗe ɓattade wonkam ha ganduɗa so mbaɗa heɗo kanko tan jiyanmi alhamdulillah mi yiyata jimowo jiyatmi ko jinnaɗam o mboɗo yettiri ɗum Allah subahanahu wa taala nde tawno won gaaceteɗi e nder rendo men ene tagma wasde waylate ene tagma siftorde gendima ciftora ngowandi ma ciftora jonɗe mon ciftora kirɗeli mon ciftora alhamdulillah ɗum ne kadi ko yettite Allah saabu kala kene siftinma jinnaɓe ma siftinma gendima siftinma ngowandi ma siftinma ɗo jibineɗa ɗo mawnuɗa ɗo cuusɗa hay soko woni ko 3 heures jamma hulani yaltude jaaha e nde yolde saabu ko ɗo gaynuɗa ko ɗo ndemɗa ko ɗo mbaɗɗa vima gurdam ma alhamdulillah yo Allah yeɗen moƴƴere banda men kala alhamisa eɗen keewi nayade cellal ɓalli en jahan noon ha toon to ɓulon kaaƴe taw yen toon Saydou Sara Diallo Saydou Ali ani équipe ma e enɗam ma e mawne en kala e jinnaɓe ma e suddiɓe mon mi salmini on mi salminima mi rewni calminalɗi dow indema nde jettinanta kam dendagal ɓesgu ɓulon kaaƴinaɓe kala ɗo joom wuuro ɗo almami ɗo khalifaɓe diine aada ɗo jeunesse o kala mi salminiɓe e goto ɗaccani ɗoɓe pinata ɓe jaɓana dow jeeri ɓene gaynoya ɓene ndemoya wuuro lakkitigo weela ndiyam moƴƴa ngari ƴogoɓe yo Allah renon ya rabbal alamin kono kadi en jiyata to diaspora to tawi toon musidɗo men guiɗo men sehil men ceerno Souleymane Ɗaha Ka suka joom gandal joom vision moƴƴo no feewi yo Allah reene suurma hisnuma min calmini dendagal ko ene fina waala fendo kala e dow indema en calmini dendagal diaspora o foof no woruno e dow inde Abdoul Maliki di Abdoul Tamboura gorko moƴƴo labɗo reedu mi sikkuno ko ñammi ko foof reedam ndu ma ɓurto reedu ma ndu kono noon kalde jimami mboɗo tawa ceerno aɗa ɓurami reedu Allah no wayno mi wona patron mbiɗa ɓurtuma reedu mi salminima Seydi Tamboura bandam en hettiyankoɓe yewtere mon buuɗal yurmede nder jayde mon Weltare TV ene jogo beelema habrude moɗon dental yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr e ceerno Khalid Abdoullahi Sy e gardogol Aminata Guissé debbo mo windu Boseyaɓe e yaadiɓe mum kala gollodiɓe mum e ngal dingiral rewɓe e worɓe semeɗe limta tan juumat kono so Allah jeyima on gandoyɓe kamɓe kala aɓe jogui beelema noon yidde weltinde e yidde humpidde e yidde wallidde yuɓɓinde jamma hirde taw ko hirde yewtere ko fati gueɗe guuraɗe ɗum waɗata koto wendu Boseyaɓe so haji Allah rahmanu ñande 26 ne jofi 27 lewru septembre hawrata koye lewru mawludu 26 ene jofi 27 septembre on jamma ko jamma yewtere gueɗe guuraɗe e ferde lappi wallidde ɓesguji ɗi ha dañaɗo pawi koye mumen alhamdulillah woto mo luuta noon khalifaɓe diine pop e almudagal kam tambi ɗum khalifaɓe aada e jeunesse aji ɗi kala e dendagal bandiraɓe julɓe kala a pawi ɗum noon e dow inde teddugal imam ratib mo wendu Boseyaɓe woni ceerno Moussa Konté kame chef de village o ceerno Oumar Ndaw ne wonde ceerno Djibi Konté mo ganduɗa ko labtuɗo gandal gendiyanke kadi ceerno Saydou Touré président daïra Baye Niass mo région de Matam e dendagal khalifaɓe diine kala ɗo mbawi wonde Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée ko noonne kadi to banggue Mauritanie pawi teddugal ngal foof e dow inde Ali Abouba Jolam Jaberi cifte daari
moƴƴo ndeytinoto dendagal Mauritanie fof kame Mbodj Abou Mariat to Nouakchott e dendagal bandiraɓe julɓe mbawi wonde kala Mali, Mauritanie, Sénégal, Gambie, Guinée ko ɓe goni diaspora o ko ɓe kadi teddinira fof kala noon nanɗo yowat kañum jeeyi aɓe mbawi yettade moni kala e profil mum kono noon kala nanɗo yo andu kañum jeeyi jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe noon weltare ɓiɓɓe fulɓe on keedani hen caggal fedde hebla sukaɓe Afrique heedani hen caggal so tawi noon ko marin oɗon ñalawma wonata ko sokhna Hadja Binta debbo mo siiwi Dakar nawtamo debbo mo windere moƴƴo labɗo reedu neniraɗo jeltuɗo e dembuɓe naɓe kala ko kañumen teddinira oɗon ñalawma so tawi ko pareno ko Alhaji Abdourahmani Ka di Gajel Ka gorko mo Daara Jolof walla nawtamo ha to Beeli Hella moƴƴo labtuɗo baɗɗo fayida labɗo reedu aɓe teddiniri hen dendagal bandiraɓe julɓe fof moni kala yo wat ko kañum jeeyi nde tawno kala ko daña hen koko renda to baraji e moƴƴere fof musidɓe tedduɓe mbiɗen cellal ɓalli sa yiɗi noon sellude a softat a amata mbiya ya sellu a wurata jonde mbiya ya sellu a hebbinta guttulima ha heewa maaro ko mbiya ya sellu a hebbinta reeduma ha wiya tutɗam kosam e ɗe jarameje mbiya ya sellu a wurata tan jonde a dillata a warñata a daalata mbiya ya sellu hay sa moɗi poɗɗe aduna ɗe kala sellata ko tamminore maɗa on docteur ala neɗɗo ko kañum woni docteur hoore mum neɗɗo kam woni docteur hoore mum docteur jooɗi to e cuuɗi safara o wawi ko safrude o safrat kono gonata ko docteur hoorema gila rafeede caloɗa safroyede caloɗa safroyade caloɗa kene safroyma ko caloɗa ken nawma safroyede ko sabu so tawi an sa fini subaka ha nangue muta ala ko dillinɗa e ɓanduma haydara a dañat gueres a nehat rafi a nehat ñooke ƴiƴam ma sirkilta ɓanduma fiɗɗitako ɗaɗima piɗɗitako an kala a teddat an kala a amat an kala a hofoto an kala ɓanduma musat kala ɗo refi wonno e ma hankkadi fellitat jooɗade kono sa fini subaka law a juuli salatu a gayni a joguima kurusma so tawi birɗa koye dental walla birdata ko goto a fi taaɓe ma moƴƴe aɗa yaha aɗa wirda aɗa yaha aɗa wirda aɗa wicca juuɗe aɗa wicca koyɗe aɗa ƴuro aɗa ƴurto aɗa oño banggue ñaamo oñoɗa banggue nano aɗa yaara noon fodde hay soko 1 kilométre walla 2 kilométre maximum gartato an fo a warñi ceɓec a gayni wirdude a duwima a yettima a jooɗima ha an fo a jooɗima ha ɓanduma ndu jooɗima a ɓuftima ha gayni a ñaami a gayni sali ɗum ha ɗano ten sa umi gumata kala softi walla jaaha golle ma paya golle ma wona softini ɓandu maɗa saabu holɗum kala ɗoɗol fonno oñade walla kala ɗoɗol fonno follade a folliti kala ɗo refi fonno ñookade e ma a ñookti saabu holɗum a fiɗɗiti ɓandu ndu a jirguiti ɓandu ndu a jirguiti ƴiƴam ɗam a jirguiti ɗaɗi ɗi a fiɗɗiti guereso a tiggiti kala ko tiggino e nder maɗa ɗum woni coftal ɓalli aɗa heewi gueres e ɓanduma ka joom deral mangal ka joom ɓandu sa dilli seeɗa fahat so ɓooyi jiyata ko wayno nebam ne yalta e ma so ɓooyi jiyata kada haysa aha tan nebam ɗeɓata ko yaltude ka gueres ɓolo wattu yaade normal rento ndiyam ɓuɓɗam ɗam glace
rentoɗe kosemeje ɗe jamma hayɗe ñalawma gusta kala ko fati e nebam gandani jogoro koydem probléme ko tension ngaji ɓoli teni jogoro koydem hakkar jakka ɗum noon neɗɗo yo teddin woto wi tan min komi jahowo walla komi defowo ɗum yoni sport ala so hiiri e nder galle mon aɗa wawi yaade aɗa turna aɗa weddo koyɗe aɗa ficca juuɗe aɗa ooño aɗa nawa juuɗe ma ha dow balabe ma aɗa artira yeeso aɗa waɗa ni sa yiɗi lelɗa e hakkude suudu ma cuuta koyɗe maɗe ha dow aɗa jippinaɗe mbaya no pedilowo welo ni no pedilowo welo ni ha boheɗe koyɗe ɗe ɗaɗi ɗi foof jirguito tigui rigui ma yi hen nafoore sa duumima hen tan so ɓoyi ma yi hen nafoore mawde Adama Bari gorko mo Jaarengel mi salminima omo tawe ɗo e Dakar hedde Jahay ɗo e Guédiawaye o honno rompoye Malibu ɗo ko ɗo woni base makko ɗo waɗanta yimɓe sport debbo goten ɗo wonno mi mbaɗandi debbo o wona ɗo wonnoni ɗo ha joni mbaɗandi debbo o debbo jimomi ko joom ɓandu ko joom reedu mawdu ko joom ɓandu ten noon way amde ten noon kay o way hunƴude kadi ko sandisaji noon lappata nde o yindiri Bari to hankadi o tampi no fewi ñande kala koto docteur ñande kala koto docteur gorko soodi ordonnance tan ha ɗeɓi mayde gorko wimo joni aɗa mi nawma sall mi windoyma sall mbaɗa tawde sport gorko nayimo to Adama Bari min mboɗo tawa Abdoulaye Zakaria An cubalel a ƴetti film makko to jardin rompoye Malibu ɗo nde mbaɗata cérémonie ñalɗi mabɓe goto fof ne haala weltare muɗum eno yiiri cellal ɓandu muɗum e ngal ɗo coftal ɓalli nde o nangodiri Bari gila tan ɗo adana ɗo Bari puusannomo somo waɗa sport o yaa seeɗa o lelo o nawra butel makko ndiyam ha ɓooya watta amde o watti wokkade o watti fooɗede omo waɗe haw wattitinde hen nafoore haw watti yidde haw watti wadde hande ko mo khafkhafatul bayda ghayra mufadatin Imrul Qays wiyatni debbo Imrul Qays sifato mo khafkhafatun bayda ghayra mufadatin hande o ɓurtima on o taƴi o ɗehi o natti jogade reedu mawndu o woni debbo taƴiɗo forme o yalti caggal reedu ndu naatti o wonti joɗɗo ha gorko o faytima te joni mboɗo yiyamo ñande kala o wonti ko joɗɗo elle o meeɗa jibin o riwti reedu ndu o itti guerse o fewniti hoore makko pewgol kulɓinigol kala ko ɓorni hande ne yaade makko ɗeɗo balɗe tan mboɗo yeehi rompoye Malibu ɗo ha pottu e makko omo haala holnde o wayri yedde poɗɗe holnde o wayri yidde docteur hoore makko holnde wayri musde reedu makko holnde wayri musde honde koyɗe makko mbayri musde o dañi jaam banda men a wawa ñamde nebam ñaama lamɗam ñaama sukara jara ndiyam glace ndewa e ɓuɓri aɗa jooɗi a dillata mbiya sellu wawa wonde a wawa dañde foɗɗere nde ene sellinma ha abadan a wawa sport noon wona mi ñalli yaade tan mi waɗi sport min ko ñallami yaade ko min ko ñallami yaade ko no ɓurti wona ɗum woni sport way kono wiide ɓoosam ni lelɗa tan neɗo jagga koyɗe mum fawa e dow ma ne yaɓɓama wona ɗum woni ɓoosde walla ñoƴƴude keeci neɗo wona ɗum woni ɓoosde ɓoosete ko ƴiye e ɗaɗi ɓoosgol koma jangge sport ne koma jangge koma jangguinɗa sport holno mbaɗirta sport ha diwta to ɗaɗi ɗi ko ñokoto e ɗaɗi he ko ɗo guerse o wonata ɗo ɗo rafi o wonata ɗo ɗo ƴiye ɗe musata ɗo jokkorɗe ɗo reedu ndu ɗo ɓandu ndu holko dillinta e ma holko poɗɗa dillude e holno poɗɗa dillirde e holno poɗɗa wadde ha daña jaam
kono wona mi ñalli yaade min ko ñallami yaade kono ɓurti min ñallami gaƴƴat leydi mbiyan waɗe sport wona noon kono ngamela ne heewi rendo men sabu yiyen neɗɗo o fini subaka o jewɗo e caali walla e lekki walla e nokku walla e huɓeere o rewi ko télé walla internet walla haalde o wonira noon ñalawma o kala o hiirde noon kikkiɗe o kala o hiirde noon jamma o kala kadi o waalda noon kadi jamma o fof ten taw faltota ko ñamata e ko yarata so tufam fewna e waɗa glace o goƴƴoto so kokka siwa o goƴƴoto so maaro adda o yarata so ataye adda o yarata kala ko ari koko ɓennata tene on wiyo sellu wawa wonde hay soko oto ma mbimi oto ma sa gaarimo ɗo a huɓɓatamo ha ngulna moteur o a dognatamo ha becce moteur o mbiifa suɓo tawonde oto hay soko puccu ko ngu waɗi ko kala so tawi ngu haɓɓata ngu dogata ngu dognetaki ko ngu humangu tan angu yillo e gambal maggo so ɓooyi ngu tampat kolci ɗe juutat ngu heewat graisse so ngu dilli seeɗa ngu warñat ceɓecce angu wawi yaade hangu dañca caɗele ɗum noon banda men coftinen ɓalli men aɗa wawi softinde ɓandu ma e nder suudu ma mbo joguino musidɗo goto ko ñawto no feewi minen gonduno min meeɗi yadude docteur mbo nayimo toon wona cellu docteur o wimo est ce que aɗa waɗa sport o wi ala o wi mi wawa wadde sport mi wawa yaltude mboɗo dogoya docteur wimo sa arti galle moon a natat nder suudu ma gutoɗa toon ƴeewa musique mo jiɗɗa so hoddu ko wawi wonde kala kuɓɓa so musique aji gulɗi jawɗi gulna ɓandu ma so hoddu ko jiɗɗa foof mbaɗa volume o ƴeewa wadde sport e suudu ma he on sifanimo no waɗirta o arti o waɗi mouvement o no comme sifa gamowo ni hawo tampi o jooɗi hawo sojji o ɓuftoyi o ari o ronki haarde o ronki ɗomɗidde o leli o ɗaani o ronki finde o ɗaani hawo wendori o rewi ha ganduɗa kala miijoji kewɗi gonnuɗe haqqille makko iwi caɗele kewɗe o jogorno ɓernde sukkore iwi reedu ndu udditi o watti ñamde o watti yarde no moƴƴi o watti ɗanade no moƴƴi o softi ɓandu ndu softi sabu aɗa andi sport uddite ko ɓandu sport uddite ko ɓandu a dañat appétit ko fate ñamde a dañat appétit ko fate jaram yarde kono kadi a wawat ɗanade sabu annabi min sallllahu alayhi wa sallam ko fate nujha pour min de waɗa sport suko gorko goto mo ganduɗa haqqille mum kalɗo woni koye rewɓe ronki yaltu hen o haalani nelaɗo men tedduɗo o mo Jami Kisi goni on yo wattu wadde sport ko docteur annabi sa sallam ko docteur ko ɗabib ko docteur waɗata neɗɗo ko orienté e gueɗe ɗe nokka ɗum cellal watti kala takkusan so juuli o waɗa sport ha ɓandu ndu wuula o doga o waɗa mouvement ji o waɗa foof ha ɓandu ndu wuula jaw so artide futuro so ɓuftimo juuli futuro o gayni tan tawata kadi kanko foof o tampi o yiɗat tan ko lelade o lelo o ɗano tigui rigui addi miijade tan komi ñalli jooɗade mi hiiri jooɗade jonde heewi am mi ŋoŋi hen mi ɗanima hen mi fini hen jamma ari ɓandam ndu ne teddi mboɗo aami mi ronki andude fof no mbami ni mi jogo téléphone am mboɗo yewta ga ha gueɗe goɗɗe natta e am ɗeɗo gueɗe foof ne hen banda men coftinen ɓalli men ɗi coftiniren ɓalli ɗi e sifa no wiira taw wona tan wiide min ñallami ko gaƴƴade naggam walla naggam wonande birdowo jamma aɗa wawi darade wirde ko Allah jaaboto noon wona jonde jaaboto
wona jonde wona huccide funnaange jaaboto ko Allah aɗa waawi darade aɗa yillo e suudu ma he aɗa wirta aɗa yaha aɗa yirlo aɗa ficca koyɗe aɗa hofa koyɗe aɗa hoftaɗe aɗa ƴuro aɗa ƴurto to aɗa wirta ko sabu hunuko ko jangtoto hono no ceerno Mouhamadoul Amin Ly wiyanno ni Dungural Fa o wi kanko demowo sa yiɗi ngulla sa yiɗi jima sa yiɗi piya ŋayel sa yiɗi beddoɗa koyngal no jiɗɗa fof mbaɗa woto foɓɓu tan woto foɓɓu tan sabu sa foɓɓi aɗa acci jalo woto foɓɓu tan caggal tawi jalo ngo no jiɗɗa fof mbaɗa woto foɓɓu tan sa foɓɓi kelle tan fiti ka joƴƴini jalo ngo annen ɓayɗa jogui course o no jiɗɗa fof mbaɗa sa yiɗi beddoɗa koyɗe sa yiɗi piya ŋayel sa yiɗi doga sa yiɗi daroɗa sa yiɗi beddoɗa koyngal sa yiɗi beddoɗa jungo ñaamo jungo ni ɓayɗa tami course ma ɗemgal ma ne ɗon ɗemgal ko kañum jangtoto Allah ko mbawɗa fodde kala ko ɗemgal ko heddi ko noon gona e softinde ɓandu ma ndu aɗa daña hen cellal aɗa daña hen Allah aɗa wirda aɗa fooɗa cellal aɗa fooɗa ko poɗɗata ko alhamdulillah tinnoɗen no moƴƴi Allah walla en musibam tedduɓe ko cellal ɓalli gonɗen oɗo saaha mo gonɗen teskama e nder leydi ndi Sénégal so wiyama Sénégal tan koko sari hankadi saabu ko woni Sénégal ko woni Mauritanie ko woni Mauritanie ko woni Mali ko woni Mali ko woni Gambie ko woni Gambie ko woni Guinée ko woni Guinée ko kañum woni diaspora teskama oɗo saaha kewgol mboros biyeteɗo tuberculose noon ko mi anda enen fulɓe no mbiyeten ɗum mi anda ko ɗoyri mi anda ko soyri mi anda fof mi nanta pulaar no fi mi anda ko ɗoyri mi anda neɗɗo ɗojja watta ludde mi anda ko noon wiyete mi anda neɗɗo ɗojja tan ha signa ha yora kos ɗen no gooti ne woodi sukaɓe ne woodi mawɓe ɗojjat tan ha darade surtout jamma o tinno yaccu ƴewtoyɗa so wona tuberculose saabu so tawi ko tuberculose ene wawi ndaaɓa ko ɓuuri yawde saabu tuberculose ne raaɓa teni so yaha naate nder ma tigui yaltata teni traitement mum ne juuti wona hunde raɓɓere traitement mum yaha lebbi 6 taw ñande kala aɗa moɗɗa gome goɓɓe poɗɗe so tawi a yeebima ene wawi seɗoyde e ma waɗoyma gewol walla bonnoya becce ma gonta feccerede teni tuberculose ko demal udditare rafiji kewɗi mbawi nadde kañum so heeɓidima becce ma ɗe heeɓidimama tan hankkadi sa renaki ene wona sababu heɓdema rafiji kewɗi ɗum jeeyi sababu so tawi aɗa ɗojja fodde yontere ummoye jonde hankkadi jaaha ƴeewa ko ɗojjanmi ko woni holko nawanma ƴeewoyde ko ɗojjanmi ko woni ko wata rafede dafna heddiɓe neɗɗo yo nunɗo hula Allah min de ko gondumi ko mi yiiɗa rokkude ɗum hay goto jogoɗa poɗma banggue jogoɗa kudduma banggue jogoɗa jungo ma jogoɗa hoore ma ha daña afiya ɗum de woni l'islam ɗum woni hulde Allah ɗum woni nunɗude mbaɗa andi mi sellani mi salo salmindema sabu mbaɗa andi somi salmini wawi mi ranma mi salo yardude e ma kas goto ataye mi salo yardude e ma poti o mi salo arde e dente ɗe woni mi salo arde e yangue en inde en ziyara en to yimɓe dentata e jumaji ɗi e jamaji ɗi sabu holɗum o saaha mi hoolaki hooram sabu diine o ne yamiri en yo en kaaɗe hajjoyde so tawi rafi daaɓo ne feeñe men hande o rafi daaɓo ne feeñe men eɗen kaɗa yaade e dente eɗen kaɗa tawoyde dente woto en dabde dente ɗe gonen sababu halkade yimɓe ɓe walla ɓen joguiɓe rafiji ɓe gona sababu halkade men l'islam ko adi foof adi ko rende fittandu sabu ko fittandu rewata Allah so ndu sellani ndu rewata Allah so ndu ñawnama ndu rewata Allah so ndu ñamani ndu rewata Allah so ndu yarani ndu rewata Allah ɗo il faut ganden ɗo
neɗɗo mo Allah tagi o teddini ɗum holli ɗum hakkunde jeeri e waalo o neɗɗo mo tiiɗaɗo Allah ɗo omo tiiɗaɗo Allah ɗo ko ma o daña gurdam nde o waawa rokkude fittandu faade Allah subhanahu wa taala. ɗum noon neɗɗo yo salo ñawnude hay gooto, salo wonde responsable ñawnude neɗɗo, salo ɗum. sa faamani hoorema haalan joom galle ma min nde wonko jiyatmi am mi faamani oɗo sahaa noon wona salanadema de, kono ɗum il faut mi ƴeewa ɗum kadi fof jehen ƴeewden gila gorko sikkude ni debbo ko batu selade ɗum, sabu jogui won worɓe ni hen so debbo yimi sellani tan gorko waɗata haqqille mum ka caɗiɗo heddono force walla ne wiya en yaaha nder wuuro walla ne bonna indema walla wiyata tikka ne addoya debbo goɗɗo. ɗene gueɗe kala ni hen annene gorko o so tawi ka dafaɗo aɗa ustoraɗen ɗum ko joom suudu ma jeeyi omo sohli ɗum e ma ummo law jaaha cafroɗa. eɗen kewa ɓatakuji kewɗi, rewɓe hewɓe ne jogo caɗele hayso tawi ni ɓe gaddi haala ka e joomen galleji mabɓe an noon hande alhamdulillah ka sukka mi suka duuɓi 50 duuɓi 50 a natti jogade gorago mbaɗa kono jippiɗo leeso ni moɗen cafroyɗen jiya gorko salo walla falo walla tikka walla haala konngudi bonɗi te taw ko joguiɗa ko kanko jeeyi, saabu ko ɗum gaddirɗamo ɗon fo tottamo ha timma kanko jeeyi wona jahon noon cafroyɗon biɗoma kay ar cafroyɗen o wiyanima seeram o wiyani ɓaydana natti sellude min komi sukajo mboɗo sohli gorko min mi wawa wurdude ni, o wiyanima noon o wi ko ar cafroyɗen cafroyɗa sa dañi jaam ko an weltoto saabu ko an adoto yiide aɗa yana e makko wona ɗum ala gacce ala haydara affaire gorago ala gacce. so tawi tan a natti famde hoorema ummo law holko cuuɗata hen. eɗen tina ni hay to banggue men enen won rewɓe men saaha sene kala ko ma tartoyo ha murtani paya Mali paya Gambie mbiyane naati toon e puɗɗo haalde hol ɗum haal tan neɗɗo yo haal neɗɗo haydara hersinaki e neɗɗo neɗɗo ko neɗɗo tan neɗɗo ko neɗɗo tan ala ko hersini haydara hersini ko wadde ko boni walla haalde ko boni walla yirede ko boni gasi kono mi sellani mboɗo ƴeewa holno cafrotimi ɗum ala gacce hay gacce goote ala hen. gacce daɓɓe noon ɓuuri juɗde sa mofti hay timmo won nokku hankkadi ni ɗaɗɗi fo cukkima fo sukkima fo gasi ha laaɓi ko nden aduna o kala tinata. ɗum noon neɗɗo fof yo jogo hurum goɗɗo o ɗum woni l'islam. hay goto wot jeeyi sababu ñawnude goɗɗo walla lorde goɗɗo o. sat ɗojjo nga a famani ɗojjo ko tuuraɗe jaltata sal ɗojjude yimɓe salo tuutaɗe ma jena yimɓe sa jogui sarbitel ɗojju hen walla sa jogui wuttema ɗojju hen sa ɗojji a gayni kadi haade ma salminde neɗɗo sooɗoyo ɗum woni lawol par ce que a anda ko ɗojjata ko woni a anda hol bactérie aji gonɗi nder woni microbe aji gonɗi nder a andaɗi ɓayde a andaɗi aɗa wawi rabde ɓinguel ma aɗa wawi rabde neɗɗo goɗɗo aɗa wawi arde nokku ɗacca ɗon jaaha bolol maɗa. e jogui woni yimɓe eɗe jaawi nangude rafi ɓe ko raneɓe tal woni yimɓe ko gakkiniɓe ne weeɓi en jogui woni yimɓe mbayi fof no bagui danejo tal ni kamɓe ala ko mbawi gakkinde kamɓe ko gakkinteɓe tan saabu ko ranwi kala ko kañum gakkinta ko ranwi gakkinte tan. en jogui woni yimɓe ne ko noon ɓe mbayi on banggue ene moƴƴi tinnoɗen hen no moƴƴi. en jii oɗo dumunna kala won hewɓe nangaɓe e nder Dakar laamorgo leydi ndi kono ene fatta e nder nokkuji ɗi pop e nder leyɗele ɗe ɗo hande wonnaɓe gandi yimɓeɓe haqqillaji ɗi pop koko dutti to banggue boteji nder yiɗi boteji nder Allah andi holko tagui hande yimɓeɓe ɓe mbayi noon ko il faut haale toɓɓere so wiyama ko tabu tan joni rafiji naata en walla jaayeɗen walla mbomoɗen ne mbiyeten kaaloya taw ñaami en woni hande no wayni hande bote nder cuuɗiɗo ɓuuri hande teddinede ni e bote boowal. aɗa hande gorko ala ko woni haqqille makko so wona dañi produit jaafoɗon mo ene mawnina terɗe makko woni mawnina zakari makko
sago makko yo dañ produit hannde o mo ene rokka zakari makko mawnugol e sembe mum. hannde noon ne jogii hannde yimɓe haralleeɓe finanɓe aduna o pinanno haalis dañirte mbatti renndinde produit ji chimique ene peewna sa huutorima to baŋnge awra maɗa rokkuma taayi woni mawna. so mawni ɓe jogii produit ji goɗɗi ɗi kuutorɗa tiiɗa. saɗa yahay so tawi aɗa wonde debbo welema walla horsinma hen walla yinma hen. kono hitande wotere ay jaaɗo mawninoyi dote mum jaafoɗon baɗɗo produit mawnini enɗi mum so tawi ne nattano wayata sofde ni wayata kono mbuus tan hankkadi ni ɓeɓtuɗo ni walla manque guttunoɗo tan hankkadi waɗi wuddere ene yolbiti ni walla manque guttunoɗo hendudu ne yaltini suytini no makka no on manque wayata ni an gorko e hoore mum ko noon mbayata. ma yiitu zakari ma tinkiɗa raɓɓiɗa ƴuufa softa ronka darade ronka joktade forme alay sago haalata koye aduna mum guurɗen so mbiyen kalata enen fof maayen enen fof dafeɗen sabu hannde ko aduna haalis tan no arde kala yo ar mi wondaka siɗi an dafeɗa médicament contrefaçon yo ar so ari coode jare siɗi dafeɗon min haajama ko heɓ kaalisam tan ko drogue ñoofa nder a yarat tan ɗaɗima fof piɗɗito énergie ma daro kak mbiya ha alhamdulillah kono ki lekki moƴƴi koni ki lekki moƴƴi min de ko jarmi ko mi fuɗɗimi yiide hooram taw noon ka dorguinaɗo way tan kono mi addoɗo hen lamɗam seeɗa mi addoɗo hen lekki seeɗa mi jagga énergie ji goɗɗi produit ji goɗɗi ganduɗa ɗi mbawi finnindema joni joni mi nanna e nder majum mi fewna ɗum yima yar ɗum woni contrefaçon no pamirton jara tan an fof ɗaɗima fof daro an fof hanan kadi ni cofta sa softi ɓannuma musata sa softi ɓannuma teddata sa softi a tinnata e ma ngamela sa softi a tinnata e ma haydara mbi ande lekki ma kini moƴƴi de min de mi softi hey la ila fat mi ɓeyda kala nde a yarani ki jiya aɗa ɗasɗa sa yari jiya aɗa fiɗɗito jiya aɗa fiɗɗito ni médicament contrefaçon wayata ya ha yetto won nokku natta nafdema haydara leptuma par ce que kadi effet ji ɗi fof nani nder maɗa woni produit ji chimique ɗiɗi ne kewe ma ɗi dokkoye ma toon rafiji goɗɗi mbawi wonde cancer aji ne mbayno leydi ene wawi wantandema toon bul aɗa tuuta ƴiƴam walla hankkadi goɗɗum ene wawi rokkudema toon probléme uji goɗɗi ɗi ganduɗa sayti docteur wonma détecté ñaw donka ɗo ñaw ko woni koko rentete. ɗum jeeyi sababu ɗeɗo balɗe en jii to Dakar ɗo waɗɗani centre Amadou Hampâté Bâ on jii galle sukaɓe no gasi joyo nangaɓe toon ɓe jogui ko ordinateur uji mabɓe aɓe jokkodiri e fewnoɓe leɗɗe contrefaçon ɗe moƴƴani taw ko droguinaɗe e sifaji chimique aji caggal leydi ɓeɓe jokkodiri ene gadda ɓe jeeya ɓe jogui ko numéro uji téléphone aji site uji internet pop mum ɓe jogui aɓe jogui aduna ɓe ha galle ma a yiyat tan publicité o naata hen joɓa jomum ara ha yetto joɓa keeɓa produit ma ɓe kalama no hutorte saɗa hutoro produit o ɗo e yontere a tinat ka gorko hen sa ɓornima tuuba tinat kono noon hol résultat muɗum hol résultat mum hande sukkaɓe hande ɗum ñaƴirta par ce que holɗum ɓe jiiɗi so mbaɗi a sport so ɓornima kiltaji ɗi yo mbiye koɓe worɓe soɓe lootoyo palge uji ɗi yo mbiye koɓe worɓe so tawi ɓe darima aɓe ɓorni yo wiye koɓe worɓe par ce que ɗum ko fodde rewɓe faade mum mais ena sa resi donkana joom suudu ma heddo ƴeewoya poɗɗe normal mbeɗa yara walla ganda e hoore ma so ɓooyi joom suudu ma anda e hoore mum gandone koma taw holɗum ko médicament ji ɗi kutorɗa ɗi hande ko kanji bonninma ga en o hande ko ñaw société o hande mo jogui oɗo ñaw complètement e wa omo jogui oɗo ñaw complètement sukaɓe rewɓene ko majorité o ko noon saabu hande
suka debbo naturel natti, suka debbo naturel ko natti, sabu hande jogi woni ɓe waɗa ɓe maquillage ha ganduɗa téléphone maɗa so tawi code téléphone ma ko yeeso ma hay sa hollimo yeeso ma o wawa andudema, sabu produit mo mbaɗɗa e yeeso ma o a fiyat produit ha gonta jinne. ɗum to gande so kew waɗi kala suka debbo mo jiiɗa serata mbiɗa ko ɓurol aynani fami puncino hen. So yeehi ha itti produit o tan tawa ko Mouhamadou Ibrahima Sow dari ɗo, walla taw ko Ibrahima Sow Samba Sow no way bonde ngarini tawa tan kañum dari tan cikkani elle ko gorko dari to hen no woni debbo, kanko debbo gonɗo hen o ko wurdulde tan tagade nde weddaɗa hen. Min ala ko ɓuuri weldemi so tawi ka debbo aɗa neldami natal ma yidde gandodiren ko yeru tan exemple mi haala min ko jinmi wona haalde ko yiddi mataw haalde ko yiɗi kam bonani wala haalde ko jinmi min ko so tawi aɗa neldami natal ma neldam natal ma naturel tawa ñantaki a waɗani poudar a waɗani maquillage a waɗani haydara neldiram noon mata mi anduma sen potti janggo mi heptinma. Kono sa neldi kam natal ma sinap aɗa fi sinap ina wonti mbaadi wondi walla pentiri hoore ma ha hu sen potti mi wandudema mi andatama, sabu ko jiimi to ko jiimi ɗo ko wona gotum. ɗum noon neɗɗo so tawi aɗa yiɗi o anduma sa neldamo photo ma ɗo defata hakkoɗo walla defata maaro koɗo walla ɗo pinɗa ɗo walla ɗo jooɗi aɗa fi oɗo melfe ɗo walla ɗo jooɗiɗa hanka aɗa wuula ha ɓuta ɗo wifoɗo photo ɗon neldama, aɗa ɓorni melfe ma jogui tafima aɗa wifo aɗa wuula aɗa warñi an fo ceɓeƴ, sa foti neldima ko mbaadi maji normal arte makko tak kala ɗo yima o andete ɓayde jiɗɗa ko gandodiron. Kono aɗa nelda neɗɗo photo ma nelda ɗum sinap ene wayli mbaadi ma walla ɗe pentiri ha daariɗa e leydi o min wawidema aɗa yooɗi mi wawa jamais mi wawa andudema. ɗum noon ne moƴƴi yimɓe ɓe jangga wonde simple, kala ko mbaɗɗen janggo ko contrôle men. en jiɗƴame kewɗe dewɗe hen haaro ken probléme uji connaissance uji kewɗi dewɗi haaro ken probléme neɗɗo holliri hoore ma tan no mbaɗa ni wona toon yewtere nde fano fari ko ceerno ɓalli kono ko hen jeeya ko affaire hande beauté docteur rafijo kalten. même ko wone worɓe he ko ɗum wone rewɓe he ko saabu beauté nderiji ɗi yidde yonude hoore mum nder addi hande rafiji kewɗi cancer de peau woni dañde cancer nguru wiide ne mawnina dote mum, dañde cancer nguru wiide ne mawnina enɗi mum, dañde cancer de nguru hande ne jogui appareil ji jaafoɗon il faut haale par ce que nanayi rendo ngo ha wayno leydi nanɗo e rendo ha wayno leydi. somi haali fulfulde mboɗo andi ene hutoro ɗum heɗotoɓe wiwe woni nanoɓe ko kalami ko woni nanoɓe ɗemgal ngal taw en mbawi tan ko kala ko haala wona e men jeeya ko enen goni foof yimɓe hewɓe cikkata wonko haalete woni koye leƴƴi goɗɗi ɗi, kala ko woni leƴƴi goɗɗi nana men, kala ko woni men nanto ko gotum o tabbini hoore maɗa saabu ko enen goni toon goni ga ko enen jibiɗi ga koko natodiri ko leydi Sénégal leydi Mauritanie leydi ma leydi Gambie be Guinée ko neɗɗo goto ala de ko goto jogui appareil ji walla ɓe jogui produit ji hono ko worɓeɓe jogoto mbiyane mawnina koyemen so ɓornima kilo walla mbaɗa espoir mbaɗa ɗum ɗo hen mbe ene fooɗa debbo o koy ko hammadi koy ene jogui ne wone sukaɓe rewɓe hen wona rewɓe hen taw ko sukaɓe rewɓe wiyeɓe ko jongo ɓe ene jogui ɗin produit ji mbiya kañumenne ene mawnina farjiji mumen beele so tawi ɓornima walla so tawi kadditima jaafoɗon e konngol e beele ene wiya ko debbo ɗum foni woodi joni noon jomum yaa ha yettoyo won nder watta dañi saignement ji goɗɗi walla odeur ji goɗɗi walla infection ngaji goɗɗi walla probléme uji goɗɗi en jogui produit ɓe nanno hen nder mabɓe beele ne rokkaɓe kette mawɗe walla goɗɗum e goɗɗum eɗen jiiya produit ɗi ñande kala wona ke eɗen pepini ke eɗen jeeɗi ñande kala eɗen jiiya dañɓe hen probléme uji ñande kala eɗen jiiya ñande kala ko laamu ngu nanggata ñande kala eɗen jiiya nanggueteɓe won debbo goto ene wawi mi haalini Mammi Sippo o wona ɗum nanguiranoɗo hen uddaɗo kaso ko joni yalti mbo sikki ñawore mum foti wonde ko hedde octobre foti nottade somi jumani ñawore mum ko foti ko nottade wona ɗin produit ji joguino ɗo debbo goto ivoirien garanno ɗo hen o wona ɗum waɗanno ɗo hen
suka rewɓe jahat toon ngara mo jogii produit ji mo jogii appareil gooto mawninta ko farjiji fof sukaaɓe rewɓe heɓe mbaɗa ko rang hakkunde 200 000 300 000 400 000 francs CFA par ce que holɗum so tawi woni a heɓi ɗo hen gorko mawɗo joom haalis taw ene yiya ma ko meeɗa yiide beele feñjita kadi wanjude haalis ha heewa yaha ɓoye nanna hen goɗɗo nanna goɗɗo so ɓooyi jeunesse o fof ñawat jeunesse o ñawat saabu ɗiɗo produit ji chimique gonɗi hannde e warde meɗen banda men ndeɗo toɓɓere nde yaaji ko nde maayo mango kono ko toɓɓere jarde haalde rendoji kadi ko jarde haalde école aji ɗiɗo hen ene moƴƴi jangguinoɓe saaha soɓe gaari ɓe pindina sukaɓeɓe ɗo wona hannde vacances ene moƴƴi sukaɓe rewɓe pindine hen sukaɓe worɓe kadi kalne hol conséquence gonɗo hannde poɗɗe wiide mboɗo weltina debbo il faut mi yara walla hol sens gonɗo e wiide somi hutorima produit min mboɗo mawnina farjiyam walla goɗɗum pourquoi neɗɗo hoolo hoorema horsin hoorema yinno Allah wanma ni weele Allah no Allah tagirma ni koto wasa weleede Allah no tagirma ha mbiya aɗa wayla nguruma walla aɗa wayla hoorema walla aɗa fewnita wone gueɗe terɗe ma ha ganduɗa rokkoyma probléme janggo goɗɗo mo aɗa yeloro dokke kam balle kam cafre kam ɗum hannde ne wayno leydi so buuɗalirmede feri feeñi feenjayi ɓattake musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malayki jaam yo jaam Allah ñalla nen